السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندراب سهلاب كو سلمند جوراد يافناد ويد الحمد لله رب العالمين ان بدينو غريفو نو ويرانوني ان بينو لسنك سيونتي منوي زيرو مينيت ادن بدا غريفو غريفو نو كو لي 6 7 8 انجينون الحمد لله ودي اربع هيب لس ليمتي ليمتين به حال به تن كونغول كونو غراني امبادي غولال كو حالكا بوري هيود غولال غال wonno grevo ko haala on saa heddo golle kono kala kaldo haalata ko haala kono haalata nyaawore gollal en mbino ko kaborde de jidden danje kaborde de jidden danje dum saabi min kaalani on ko min kaalani on ko dum do wona golle goto ko golle rendo wadde non ko rendo den didin do yenne nama ko rendo go renda wallo ndire ko yumen ko kimmi e meso suuje lesto be fo so badino hunde ma wan hunde kono kala gardo hali ko don yari taggal abbi taggal nafonno ko sa ari adduma ko notade ko hala ngara ngadda biya nange do e wa dum de min parno e ko nodda ko sabo mi wino on kala garo ya taw o ardi ko notitade e ko wiya ko nim bino mi on kadi mbinomi on digiragal gaccengal ngal deeje kono noon mesuji ɗi keewi lesto ko ɗum saabi ƴettumi heen fodde seeɗa ngaddami on ɗum seeɗa haa ngandon grevo ene yaha ngandon haaloɓe ene kaala ɓee noon ngariga dowga kaali ɓee nde wi e tarfaŋaji kaali ɓee nde wi e wasabuji kaali goto kala ƴeewiɗo nokku haalirde woni rewiɗo haytimamami haaldi am heddi ɓe kaali heddi ko siinude konngol haala saɗani ko gollamin jiya saɗi min mbi on kaɓorde amen kewɗo ko bonde min mbawi noon ko haalande on wonde golle ɗe ko enen ndendiɗe ko renda noon alay saago waɗe mbaadi muɗum goto kala waɗa gollal ngal ko gollal muɗum yentodire e golle he on kollama numéro mo watte o on mbiyama mbaɗe ko mbawɗon kon jingoɓe so jingowi jingidi ko temedere jingiremmi jingowo lewru ha maaya jingerema ko temedere jingerema temedere ha lewru maaya timmani hañira bujjoy hay bujjoy tan ñalawma ma won temedere capanɗe joyi sinno ko jeere gonɗa aɗa yeeya ma yeb duude bu sappo no foti hawrata temed tati mo nogas o temede jeegom an noon aɗa walle haa lewru maaya donka dañande hoore ma kaɗa jingire golle ma haa heddo eɗen ndenda eɗen kaala ene yonno taw min kaalatani gandi tan fodde mbaɗen fodde haaju meɗen aɗa yenna oɗo gaccuɗo haaju ko neɗɗo no mani ko joom haaju no mani kono o lumtimama e ka wawa wadde kadi wonɓe
eden te kewde min gandi min majjani ko yahete ko den te kewde na ngudi ga jogata nawaton kono dum bonani bonnani hay hunde eden dendi golle men wadran so tay hunde bonani en on jaat haato mabbe karlo bi dum bebede a haade do ummornoto ton de wodi ko boni ton goto kala e mon yu addu hunde rendine on saha wade kese ko wotete ko sode so soda manon lomba ma e gollal gal so min ciodi min gal min kollon ko sayino mi jidi janginde min gala ko min janginiri mon jidi gollade min gala ko min gollori min tampat walla wi fi lewru maya min ganda hen kura ara min ganda hen e gele godde gele godde ko min nyaamoobe ko min yaroobe ono don gollo ha lewru ndu maye so ndu mayi no batton njahon jomno don lewru modon madona posuuji modon nonon bes nguuji modon ngattona amino njaaraama de jokke golle min beltima eyo bismillah beltu hey wadde nafanno taw hay goto halantaake an ade andido dewata yetto wato fota hay goto yimbe potani be do koy go lewru do ne 5 kebata be ko go lewru fay 10 kebata be ko go lewru fay 15 kebata be ko go lewru fay mayde kebata be ko nyama kebata be ko nyana fodo keba be kalnde pini ndawat keba kemno min hen be ko ma lewru maye kemno min hen be ko yontere kebirta nokko min hen be ndegedo min baltira golle men de ko so gofo don feñiri mbaadi on jaarama jokke golle min beltibren kaadi don ma hawrde min kaadi don min de ji min deedi am tabbiren do meden ngaren jingen do mbay halde ngaren denden jingen ngaren denden jingen numero heba nanwam bimen ko 0 0 221 77 906 14 81 baron hen kala nando erango an halda wad hen ko bawda ko ngaren jingen tan biyon ala goddum baron hen ko bawdon so orage mona so web so wester wiño so managaram so riya otan bawda yetto wade e kese on saha ko manki fof sode dum dabe balle kan wallobe dum biyon ala goddum en kabani en dukan yo alla wallu en nande ko halate ko e jabde e gollude ko 00221 min biyon 77 906 14 81 o nani dum o nanti dum kala bado wadi hen jaajuma o tan dum bade tan manji lumran jaa ngara kala ndeba e numero he bada vocal ma kala inde ma etel ma kasi difot yo Allah wal yo Allah newn yo Allah ren kadi yo Allah won gondido en kolli Allah en balnim Allah ballaw yo ballu en o renen o dande en e bonde e bonirede kadi o dande en gal men demtal no tayiri yo lokku en jambarebe sembube sembinobe dental gal dum don jidde wala goddum en tampo hen jamu no mon ma goddum yo Allah wallu yo Allah ren ko musiddo mon gide mon sabu Allah ya li ko la Senegal alhamdulillahi rabbil alamin wassalam.